السلام عليكم بندراب، السلام عليكم هاجون كولايزو في دي فيديو. دونك زو سونغارتو دن هاندي كوي واد دي كورنيك فيديو ادفايس فارا. دونك افان تو ان بدات سابو بادو كومبوزي فيديو بادو كومبوزي فيديو اي دن غاندي كو دي جي مانسول اي بادو رياليزي فيديو دن غاندي كو ام دي مانغان. دونك افير غوتو وادي دوف ايماجو سي دوف ايماج غوتو بي غادي دو. دونك بيت او كادي تيلما كو بيت غوتو كو دوم تان فادانو ادفايس ادفايس كو دوم تان واتي فادي دي موم كو kajon en keddor video yimbe baaw addude hen yende men e point de vue men. Okay, donc sonji rek advice na natire video ni on ji firti dal o jippi koy volo o jippe volo après o jolé auto makko a fami firti ko alana do ha firti ko alana do e musico ko voyage no do waji be na en pije do na de kono do ala mi salani lawol faiz mo gandu do na hanki hande hedo darol godi de tati nay ali mara belde jimol. Donc on nani do alaami selani lawol vice mo gando don hanke hande waji be yo kedo darol ko ayo kedo darol. Ok, donc o wi ko godi di tati nay alimata hen beldo jimol firti alimata ha godi di tati ha nay a hawrata hen e beldo jimol a hawrata hen beldo dande alaami change rarol sixe arine way dari yesam yomi jol. O wi alaami change ta rol ko sixe ari dari yesam wi yomi jol firti o sanzata musical makko ko musical jimdi tacci gure gure may wona kerol minani haladu jum wakkim o jimdi tacci gure gure may wona kerol minani halu laaji mi wakkim firti o nani halu laaji fofu me o munyi ko o gandi do ko dugu deme ne yaltano do e live uji Facebook e wada la video ji ne wi advice ko artiste Mauritanie yaltata e tele mum watta wuro mum hay concert arata ko Senegal hebi succes Senegal hebi boss na halatan kecce dal ey sahaju ruitat kanko dug deme kanko ne goranda ko halata hakkunde Mauritanie Senegal may wana kerol advice wima ko dum advice arti jabi mo do parce que foko fulbe may wana kerol dug deme yo yewta ko halata ko gele fuddo rapport ni numero 10 famille mo fama ni jegu jako showbiz o yi gilay fuddode rapport ni numero 10 firti kanko gilay fuddode ko bawda tan ko wadata ko ko e dow wajibe tan kanko woni ko woni kanko e do wajibe ko o fammin mo famani jeegu jiya ko showbiz do ko dugu deme wiata advice ko rap showbiz wadata rap post mum do ko dugu deme jeedo dugu deme mi wadani course nyane fof ko pe o wi o wadani course te kadi nyande fof ko pe ko nyande fof kanko idato kitam ji bonbe no piloy fenande o yi gite makko ji bonbe nopi makko loy fenande firti wajibe na kala fenande dal sa fami te o yi bonbe makko kadi wajibe kadi na kala na mo fenande na kala internet o fenande woni halobe advice ko ni ko rap showbiz wadata ko post mu liganto advice nati habanade murta ko adi ala nyago alla ka ala yettu ko njogida waw ko adi ala nyago alla ka ala yettu ko njogida do min horami valiti do sappo advice telma ko gonga eyey ko adi ala nyago alla ka ala yettu alla e ko jogida ko ko okkuma ko ko mbasa fawde goddo yitere ko jogi ko do firti wajibe ko yo jettu alla e ko jogi ko mbasa fawde makko yitere ey dum firti ko hala mako woni do nak wana majjere balebe ko pola wana ko yijita. Donc on nani do wana majjere balebe ko pola wana ko yijita do ko halobe dugu deme des fois na hala dum e live faji mum Facebook e fof e video ji mun hal dum advice natti habanade balebe murtani advice joni ko post mu liganto ko rap showbiz wadata rap fake ni gayga o wi wana majjere makko balebe ko ko pola wana ko yijjita ko wana ko yijjita firti o yijjitan dum ko wajibo cikko yijjiti dum walla o natti habanade balebe ko muttani do ko réponse o do réponse kam min njimi hen tanko dugu deme on chantirmi hen ko eden batundire hakki laaje njera ko bedde ne chimito eden batundire mbakki laaki nyane fo kiram supito par kiram hade yidi jawram gidama tukito o wi eden batundire en tinnaaki nyande fo kiram supito nyande fo kiram na beydo do mom ko message goto hokki do murtani hakkunde safalbe balebe firti ko balebe biyata ko burnaabe ga e safalbe yo ben ngaccu dum liggo ko yo tinno liggo ko do mom ko dum hakilam okkimi ko hare ko gilleto koy men berde nan tan cikito do des fois societe on wuri dum ko hay daagale bonam berde neddo fije mo ada jalda mo taw des fois berne bonne joganima do mi valti do tellement nice gal gido lomti darol gal ndeke deere ko nyawndor gal be andiro paw mi koy gal o gido lomti darol gal firti kanko haalobe makko be o yani anbe makko be ko o yi tanko yibbe makko be ben tan o yi ko o yi ndeke teere ko nyawndor gal o andi to fota koy gal ko firti o beedima andude ko woni do mum o beedima andude be o haldata e be o yaadata e to naarata e to yaltata o beydima andude ko heewi o jange woni yimbe ko heewi ko non kay
Allah yembu ma ben biya ben jandin ma Allah morning ma ben biya ben tellin ma Vice woni kala he do oppa benna o fu ben jenna o wi Allah yembu ma ben biya be jandin ma Allah morning ma ben biya be tellin ma donc do kadi ko enemy jo haldar do ha firti ben ko yo njab kanko Allah jembimu Allah mawnimu Allah goddo wawi hen ko o vice woni kala tedo oppa ben firti kanko kala ko neddo wawi halde makko woni class do rap ha woni kaldo baddo video na hala komno dugu deme enni wona mo jabo dum zame yo yimbe goppu ben jatto kala ha tampa ko kanko ko haaji makko ligge makko job makko tan o jogodi certain won detail jo ala hen ko donc enen fof dum gandiren advice donc bandirabe ko dum do wonno ko min gaddanno men wadde chronique goto video advice var donc ko haji hadlan tagala men tan min talaten e point de vue amen yenda men ke so woni won ko pamdon hen wona no min pamir de no bay wadde dum e commentaire baron amen cotiser min chalaki dum ok donc don nyaagane mbaton abonné mbaron partager ha yaaja.